بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Musidɓe julɓe tedduɓe, wano gelorɗon non, ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗon Bañal Technology Service. Wano gelorɗon non, alarba o alarba, hiɗen woowi waɗde yewtere anndintingol ka radio Fotten Gollen Gine. Haray alhamdulillahi rabbil alamin, fewndo ɗo ɓay golle ɗen lannaali gasude taw ka radio. Hiɗon geliiɗe jonte ɗo fow, ko o leer ɗo artirɗen nde ɗo yewtere meɗen hakkunde fuɗɗoɗen gila e 7h30 haa ka Allahu on hanni. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko tooli moɗon ka laawol kisal, ko tooli moɗon ka Bañal Technology Service, ko tooli moɗon e réseaux sociaux ji ɗin fow. Kala ka diina selluka e finde laaɓunde e aqida selluɗo wona e yewteede. Ɗiɗo réseaux sociaux ji fow, réseaux sociaux ji diina selluka, diina moƴƴuka, diina laaɓuka. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko sadi moɗon, ko tooli moɗon. Hara non hannde, wano gelirɗon non, hiɗen heɓi faatunde yurmunde hanki hakkunde fana e alansara. Ɗum nde ko karamakooɓe men homɓe woni ko feƴƴini, ko Oustaz Mouhammad Serif Diallo, wonɓe ɓen kooloma. Haray ɓeeɗo karamakooɓe meɗen, wano gelorɗon non, ɓeeɗo ko karamakooɓe me'en kelɗuɓe. Karamakooɓe me'en kelɗuɓe fota non, fota non. Ɓeeɗo karamakooɓe meɗen ko wakkilanii ɓen e kaa ɗo diina fota. Ɓe yanganii ɗum kadi fota. Hiɗo reeni keccu maɓɓe ngun no fewnditinoo. Ngu lannaali sakko wi'en keccu maɓɓe ngun fow koye ɗum ɗo ɓe waɗi. Ɓeeɗo no jangi diina, faami diina, gollitiri diina. Haray ɓeeɗo ko ɓe jibinande Labe ɗeppere, ɗum ko e nder Labe on. Haray baabe maɓɓe feƴƴinino, yumma maɓɓe no wuuri. Haray ɓe mari sonnaaɓe e geɗalɓe. Haray ɓeeɗo Oustaz Mouhammad Serifa ɓe feƴƴini hanki hakkunde fana e alansara. Ma nde alansara de feƴƴi, hari alansara on feƴƴi, min si mi humpiti. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓeeɗo ɓe seenino Madina hanki. Ɓe seeni gollugol. Ka ɓe gollata ɗon ɓe fooyi, ɓe ƴetta ɗon naɓegol ka labtaane Donka, ɓe feƴƴini. Min mi humpiti, ɓe naɓaama Donka, mi inni miɗo yahude ton, mi yehi haa mi hewtoyi ton ka labtaane, jaka tawi musidɓe me'en goo haynike miɗo naata ka labtaane Donka, ɓe noddimmi, ɓe maaki jooni yo min fottu kooloma, haray ko ton programme o woni e waɗde. Laati seena kooloma ton. On tini ko karamokooɓe men ɓen maaki kon e fii maɓɓe. Haray on fop on toraama muññagol yarlo Oustaz Mouhammad Serif Diallo. Ɓee ɗoo ko en 95 mi anndi ɓe. Ko mi anndiri ɓe ko diina. Ko mi anndiri ɓe ko waajagol. Ko mi anndiri ɓe ko jannugol. Ko mi anndiri ɓe ko wurtugol. Ko mi anndiri ɓe ko rewtagol. Haray ɓee ɗoo, ɓe wakkilike fota, ɓe golli moƴƴa. Ɗon non, no ŋari maɓɓe ki labira ni, jikku maɓɓe no laba ko ɓuri ɗum. Kono tinirɗon ŋari maɓɓe kin no laba ni, moƴƴereeji maɓɓe ɗin no ɓuri ɗum. Kono tinirɗon kelɗere maɓɓe ndin no kelɗiri ni, ko ni min mi anndiri ɓe, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko ɗum waɗi miɗo toro on, jeeja on, si oɗo maako am no hewtude Ustaz Muhammad Soleil, mi torike ɓe yarlagol. Ko kamɓe mi yiidayno e Ustaz Serif hakkunde 95 haa 2000. Ɓe seenotono Matoto ka école ji ɗo. Ɓe waɗano ɓe yewtere Islam, yewtere moolnaande. Ko Matoto telen ɗin duuɓi ɗon mi fuɗɗi yi'ude Ustaz Muhammad Sherif no jogii micro, eno yewta yewtere diina. Matoto telen 96, 97. Haray gila on tuma ko mi anndi ɓe, tawi on tuma duuɓi maɓɓe ɗi towaali. Ko ni mi yaggodiri e fii ɗi da'waaji, e fii ɗi programmeji. Haa no ɗi piiji yaajiri, haa ɗo ɓe woniri koloma ɗo. Haray gaanin tigga ka ɓe ɓuri lollude, ɓe annda ka juulirde maɓɓe. Ko ɓe imaamuɓe ka juulirde maɓɓe ɗon. Oɗo dars, Suwar min Hayatu Sahaba, mo El Hadj Cheikh Oumar janni on koloma ka juulirde maɓɓe. Ko kamɓe woni organisateur ɓe ɓen. Ko kamɓe organise ɗon. Ko kamɓe woni ko organise nder ɗon deftere El Hadj Cheikh Oumar janni nde ka juulirde maɓɓe ɗon. Haa nde lanni, tini fewndo ɗo haa ka ɗi muraaɗi darti ɗo. Haa jooni darsu on no kontini nden ɗon deftere lanni El Hadj Cheikh Oumar. Ɓe ƴettani en deftere goo. Haray oɗo dars ko dars wonɗo ka réseaux sociaux. O yahay to winndon dars El Hadj Cheikh Oumar Bari, Suwar min Hayatu Sahaba. O yahay oɗo dars. Kala wo ko heɓuɗon e nafoore oɗo dars, ko El Hadj Serif Diallo woni ko woni sabu oɗo dars. Ka juulirde maɓɓe o waɗi. Haray nde juulirde wonɗo yiwde photo carreau blanc ɓaawo El Hadj Serif. Haray en torki Allahu subhanahu wa ta'ala yo yaafo El Hadj Mahamat Chérif Diallo, jibbinande Labe Pere. Haray o toraama muññagol yarlo. Ɓeɗo ko musidɓe meɗen. Haray kadi on fow on toroto El Hadj Mouhammad Sole Diallo, yo ɓe yarlo El Hadj Mouhammad Chérif. Haray hannde muhadara men on ko ɗo o. E yii ko ɓe yewti ko fii oɗo rippa. Ɗum ɗon ko yewtere yewtaande e français. Mbaajuuji maɓɓe, e khutbaaji maɓɓe, e darsuuji maɓɓe no ɗuuɗi e ɗiɗo réseaux sociaux ji. Haray ɓeɗo musidɓe meɗen, on fop hiɗon tora du'a, on fop hiɗon tora du'a fii maɓɓe. Ɓeɗo ko moƴƴuɓe, ɓeɗo ko kelɗuɓe, ɓeɗo ko anndaaɓe. Ɓe anndiraaka si wonaa ɓantugol kaa ɗo diina. Ɓe anndiraaka sinaa wallitagol kaa ɗo diina. Ɓe anndiraaka sinaa jokkugol kaa ɗo diina. Haray ɗum, kamɓe hannde hiɓe waali fure, inchallah, ɓe hewtitoye ka galle maɓɓe e 14 heures Koloma. Haray ko Koloma telen honto, ka wiyeteeɗo Solo Primo, ka berɗe Solo Primo ɗon ɓe wattinte hannde, inchallah, e 14 heures. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, kala faalaaɗo seenaade Koloma, so ari haa Koloma marché, ka pont on waɗi ɗon. Si himo iwri Madina, himo yaarude Koza, haray ka junngo makko nano, ko ɗon o jipporta. Carrefour ɓurɗo janɗude on yaaruɗo on kadi ka ñaamo makko, haray ko ɗon o selirta. Juulirde maɓɓe nden ko ɗon woni. Berɗe ɗen kadi ko ley ɗon woni. Ko ɗon ɓe wona e wattineede. Hara musidɓe julɓe tedduɓe, on toraama muññagol yarlo. Karamokooɓe men ɓe fop, en torike ɓe, ɓe muñño, ɓe yarlo El Hadj Mouhammad Chérif. Kala marɗo feere hannde, yo wakkilo hewta ɗon hannde. Ɓe ɓuri e tanƴinaade haa takko pellet. Hannde ɗuuɗuɓe karamokooɓe hewtay ɗon. Kala waawuɗo, kala waawuɗo hewtude, ma waawuɗo sottinde koyngal, hannde hewtay ɗon. Haray en torondiri, en jeejondiri wakkilagol e kaa ɗo diina meɗen, musidɓe julɓe tedduɓe. Pellet faamee, enen kadi en habbii ko men ko. Donc, e hollu en ko en préparo fii ko men ko. Ko honno préparotoɗen? Gogo taw fuɗɗoren hoore meɗen. Mo kala e meɗen. Mo kala e meɗen. Mo kala e meɗen. Mo kala e meɗen. Yo wattay le ɗiɗo haqqeeji. Hakkunde mum e nde ɓeynguure muɗum. Hakkunde muɗum e ɓe gollideteeɓe. Hakkunde muɗum e ɗan ɗo ngurdam aduna. Kala ko tawi hiɗa duwa goɗɗo, hiɗa joganii goɗɗo, wakkilo jonnitaama. Prépare ko maa kon an kadi. Ko heɓi Oustaz Chérif kon hannde, enen kadi en habbii ɗum. Hiɗen habbii ɗum. Hiɗen habbii ɗum. Ko honno ɗon eɓɓirten? Ko yo en wonu ɓe yeddataa Allah. Ko yo en wonu ɓe tooñataa. Ko yo en wonu ɓe janfataako. Ko yo en wonu ɓe lorrataa. Haray, ndaaren kala ko annduɗen hiɗen bonni goɗɗo, wakkiloɗen moƴƴinen hakkunde men e makko. Ɗon he Allahu subhanahu wa ta'ala ƴettitude en. Ɓayru anndantaako. Gila daɗde nde baayeede, haa hadde goɗɗo hollitaali faatude mum. Ɓe feƴƴina e ƴalaade kaari, eɓɓa de hannde ko faatude an. Si wanaa ɗum, Elhadj Serif hollitayno en hannde ko fewde ɗen hannde ko. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wattane yila. Oo ɗoo aduna, hiɗen ɗoo hannde, ko pellet en anndaa ko waɗata janngo. Gooto e men anndaa ko waɗata janngo. Kono non ɓayri ɗen anndi ko wuurduɗen kon hannde, wakkiloɗen musidɓe julɓe tedduɓe, hara mo kala e meɗen yo eto moƴƴina hakkunde mum e Allahu subhanahu wa ta'ala. Mo kala e meɗen yo eto moƴƴina hakkunde ɓe ɓe o wuuridi, gila ka ɓeynguure, haa ka golle, haa ka galle, haa ka moƴƴereeji ɗi fof bacci, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray en torki Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on dandu en maydude e bakkaatu, yo Allahu on dandu en maydude e haqqe goɗɗo. Kala ko jogani ɗen goɗɗo, yo Allahu on newna en jonniten mo, ɗo nde en ƴettitede. Ɗee ɗoo ñamaale ɗe jogani ɗen yimɓe, yo Allahu on newna en jonniten ɓe. Kala ñawliiɗo goɗɗo, yo Allahu newna mo o jonnita ko o ñawlii kon. E musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen anndi Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe juulaali sahaabaajo maɓɓe sabu himo ñawli diinaar gooto. Musidɓe julɓe tedduɓe, diinaar gooto yonaa 100 000. Diinaar gooto yonaa 50 000. Diinaar gooto, sahaabaajo maɓɓe himo ñawli, ɓe juulaali mo. Ko honno hannde, enen hannde, ka fewndiɗen ɗo e ñamaale yimɓe? A yi'ay goɗɗo ɗo no ñawloo, ñawliiɗo mo ƴanta mo, ronka mo yoɓude few. Ɗo yo jeeji mo on accana mo, ko yo o mettinan mo, ko yo o yewtu mo yewtere bonde. E musidɓe julɓe tedduɓe, o yi'ay goɗɗo no bonna ɗo goɗɗo goɗɗum. Bonnaaɗo o wi'a, "Mi accataa ɗum ɗo haa yeeso Allah." Bonnuɗo o jaaboo, en fottoyay ton. E ɗum na faamu, ɗum na pinal. Kala ko bonnuɗaa goɗɗo, eto o yaafano ma, eto jonnitaa mo. E a anndaa nde yahataa. A anndaa nde yahataa. Ustaz Serif waynaaki en. En nanii ko Ustaz Muhammad Alfa yewti kon ɗo. Pellet no yurmi. Karamokooɓe men ɓen hannde no yurmaa. Taalibaaɓe men ɓen hannde no yurmaa. Sonnaaɓe men ɓen hannde no yurmaa. Musidɓe men ɓen hannde no yurmaa. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en torike famille Label e Pere on fow yarlagol Ustaz Muhammad Sherif. Haray on fof mooɗon, min torike on du'anagol El Hadj Ibrahim Diallo, bappa El Hadj Sherif. Kaka galle maɓɓe mooɓaa hanki, kono mi yi'aali hiɓe waɗa sinaa ko haani. Sinaa hiɓe muññina yimɓe, hiɓe yarlina yimɓe. Allah okkorii ɓe ɗo iman. On fof du'ane El Hadj Ibrahima Diallo. Ɓe golli moƴƴa. Miɗo yi'i ɓen hanki, hakkille maɓɓe bonaa, hiɓe faamondireede, hiɓe wallondireede, hiɓe nafindireede. Kamɓe wonno e organisude ka galle maɓɓe hanki. Ko kamɓe wuuridi e El Hadj Mouhammad Sherif. Gila ka El Hadj Mouhammad Sherif wonno suka, wonno jeune jo, wonno e janngude lekkol. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en torodiri, en jeejidiri, enen kadi wakkiloɗen, wattanen yila e fii ko men ko. Ndaare ka profil El Hadj Mohamed Chérif. Ndaaron ɗi vidéoji maɓɓe. E yii ko ɓe maaki ko fii o RIP. Hannde hay mo jannga diina, faama diina moƴƴa, faama français, no anndi kala ka goɗɗo winnda RIP, haray no tanƴinaa ko feƴƴinno. Oy ko ɓe maaki kon. Ɓe wi'i en préparano ndee ɗoo ñalaande. En nanii ko ɓe maaki ɗon kon. Hannde hiɓe waali fure. Hannde hiɓe waali fure, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗi haqqeeji reenoɗen e ɗi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗii ɗoo bakkaatuuji wonata sabu goɗɗo naata jahannam. Hara hannde lanɗo laamiiɗo en on o wi'u, kala waɗɗo bakkaatu o naata, naadee mo e fuuru bireedi, e yi'ataa hay gooto waɗoowo bakkaatu. Hara ko ɗum ɗoo tun lanɗo on décréti. Lanɗo laamiiɗo on hannde ka men ɗoo, so wi'i kala waɗɗo ɗoo bakkaatu mi naadee mo e fuuru bireedi, goɗɗo wattaa bakkaatu. Fuuru bireedi e jahannama no eɓɓondiri, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wattane yila. Ngee yiite jahannama nge wonɗen e nande, nge no hulɓinii. Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en ka Alqur'aanu, "Qu anfusakum wa ahlikum naara." Dandee hoore mon, dandon ɓeynguure mon nden naatugol yiite. Cheikh Abubakar Jabir Jazairi, ɓe feƴƴini, kamɓe windi Minhajul Muslim, kamɓe windi Aysaru Tafasir, ko kamɓe windi Haza Habibi ya Muhib. Julnuɓe ka juulirde Nelaaɗo, duuɓi 50 e ko fawi hiɓe julnude ɗon. Neeɓaali ko ɓe feƴƴini, ko rowani ndeya ɓe feƴƴini. Ko kamɓe maaki, a waawataa dandude ɓeynguure maa nden yiite, a jannaali ɓe diina. Kala mo jaɓaali janngude kaa ɗoo diina, faama kaa ɗoo diina, gollitira kaa ɗoo diina, haray hino hulɓinanii mo, yo Allah dandu en. Etoɗen janngen, etoɗen faamen, etoɗen gollitiren. Ndaaree ɓee ɗoo, ɓe janngi, ɓe faami, ɓe gollitiri, en yi'ii ko yimɓe woni ɓe yewtude kon. En yi'ii moƴƴere ko yimɓe woni ɓe wowlude kon. Enen kadi, en torki Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu jaɓan en ɗee ɗoo dewe. Yo Allahu yaafano en ɗii ɗoo bakkaatuuji meɗen. Yo o dandu en waɗugol goɗɗi goo. Yo o fewnu en, o fewnana en ɓeynguureeji men ɗin. O waɗoya en ka aljanna makko, wondude e nelaaɓe ɓen, e sahaabaaɓe ɓen, e jokkuɓe ko ɓe jokki kon fow no moƴƴiri, haa ñande darngal ngal tarii. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray wakkiloɗen, wattanen yila. Wattanen yila dey, ndee ɗoo mayde, en yewtanooma fii nde ko neeɓi. "Khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, Allah wi'i en wondema ko mayde nden o adii tagude, so o tagi ɗan ɗoo ngurndan. En fow hiɗen jinnude e hoore ndii ɗoo leydi, no gasa kasange men en ño'anooma. Parfum ko wujeteɗen hara ɗum préparanooma. Ko jelo woni e ɓornaade hannde conci tawa koye ɓe ɓorti ɗi. Oustaz Serif hanki, ɓe wayni ka ɓeynguure maɓɓe. Ɓe ɓorni ko ɓe waawaali ɓortanoyaade hoore maɓɓe. Ɓe yahi ka place maɓɓe, ɓe golloyi. Fanaa feƴƴi. Alansara feƴƴi. Tawi futuro feƴƴataa, sinaa haray ɓe feƴƴini. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓuri wattande yila. No gasa an kadi ngol concol ngol wonɗaa e ɓornaade ko a ɓortotooɗo ngol. No gasa ko seeketeengol e maa ittee. Kori wattande yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ngol ɗoo wattangol yila, wonaa yo en weddito e ngol ɗoo janngugol kaa ɗoo diina. Hannde janngugol no newii. Mo kala yo eto ɗaɓɓa ko janna ɗum. Si hino woodi no yaaraa ka janngetee ton, yaha jannga. Si wanaa ɗum, noddu ɓee ɗoo karamokooɓe, ɓe walla ma no janngiraa. Hannde no ɗuuɗi nimerooji telefonji ɗi goɗɗo noddata, hara o janngay diina selluka. O faama, faamu selluɗo, o naftora naftorande labaande. Haray ko ɗum waɗi, musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen torondira, jeejindira, ko yo en wakkilo, ko yo en wakkilo, ko yo en wakkilo, ko yo en watta yila. Pellet, Oustaz Mouhammad Cherif, ɓe waynaaki. Kono noon, ɓe holli en yo en jogito kaa ɗoo diina. Ɓe waajike en yo en jogito kaa ɗoo diina. Ko honno kaa ɗoo diina jogitortee? Ɓurɓe ɗuuɗude e men ɓen ko julaaɓe. Ɓurɓe ɗuuɗude e men ɓen ko julaaɓe. Haray nun, ngal ɗoo julayaagal meɗen, tigi tigi on, ko en anndu ko honno waɗirten ngal. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum ɗo torondirɗen. En torondiri, en jeejindiri, wattane yila. Wattane yila. Mo kala yo eɓɓan ngal ɗo njulayaagal ngal jokkuɗen. Ndee ɗo ɗaɓɓere mbuuɗi nde jokkuɗen. Foti ko wonɓe e ɗaɓɓude ka men ɗo Lagine, foti ko wonɓe e ɗaɓɓude ka leyɗe janane, en fop meɗen wattane yila e ndee ɗo ɗaɓɓere meɗen. Etoɗen moƴƴinen ndee ɗo ɗaɓɓere me'en, musidɓe julɓe tedduɓe. Ndee ɗo ɗaɓɓere jawdi, sariya Lislaamu on no wallini ko honno ɗum gerdetee. Ndaare harka ka Minhajul Muslim ndaaruɗon. Sheikh Abubakar Jabir Jazairi, hiɓe waɗi ɗon tugaale ngeygu. Hiɓe waɗi dambugal moolanangal fii ngeygu. Dambugal ngal hino janɗi moƴƴano. Ngal ɗo dambugal ngal ɓe waɗi fii ngeygu, hiɓe addi ɗon tugaale jowi. Ko ɗen woni fii ngeygu. Wano anndirɗen non, Lislaamu no mari tugaale jowi. E yi'ii ngeygu ngun kadi no mari tugaale jowi ka. Hiɗon anndi non tugaale otowal ngal ko pineeji ɗin ka. Ɗum lanndataake si pine oto ko importance e oto ka, musidɓe julɓe tedduɓe. Ko honno mi faalaa e yewtude, goɗɗo waawataa doginde otowal, o anndaa pineeji maggal on. O waawataa ƴawde e otowal ngal alaa pine, voyage makko on marsa. Ka, ko misal tun wonɗen e waɗde. Si Lislaamu no mari tugaale jowi, en naatu e ɗee ɗoo tugaale, ko go'o, waɗen ɗe fow, maa waɗen yoga e majje, si wonuɗen julɓe. Surtout aranal ngal, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ɗum ɗon ko tugalal aranal ngal ka diina. Tugalal ɗimmal ngal ko julde nden. Tammal ngal ko korka kan. Nayaɓal ngal ko hajju on. Nayaɓal ngal ko zakka on. Jowaɓal ngal ko hajju on, musidɓe julɓe tedduɓe. O yiɗo tugaale jowi. Jooni non, ka ngeygu kadi ko tugaale jowi. Ɗee ɗoo tugaale jowi, kala wonɗo e njulaade himo haani anndude ɗee ɗoo, wano pine oto wonirani importance e oto. Njelo e me'en woni hannde no njulaade, jannga fii njulayaagal few. Hee, musidɓe julɓe tedduɓe, ɗum no hulɓinii goy, ɗum no yurmii goy, ɗum no aaninii goy, ɗum no maapinii goy. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala wi'i en ka Alqur'an, "Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba." O daginii ngeygu, o harminii riba. Musidɓe julɓe tedduɓe, wonaa fii ngeygu wonɗen, kono ɓayru hiɗen wi'i yo en préparano ndee ɗoo mayde, ndii ɗoo jawdi ndi wonɗen e ɗaɓɓude, préparoɗen ko honno ɗaɓɓirten ndii ɗoo jawdi hara ko no moƴƴiri. Ɗum ko honno waawata moƴƴirde? Gooto a moƴƴay wona moƴƴo. Golliraa no moƴƴiri. Wondiraa e yimɓe ɓen no moƴƴiri. Si ko a yeeyoowo, yeeyiraa no moƴƴiri. Si ko a soodoowo, soodiraa no moƴƴiri. On anndi yeeyoowo wo, soodoowo wo, ɓee ɗoo fow no duwaa janngude fii nguu ɗoo ngeygu. Ɓee ɗoo fow no duwaa janngude fii nguu ɗoo ngeygu goy. Ɓayru ko go'o wonaa yeeyoowo, maa wonaa soodoowo, maa wonaa yeeyanteeɗo, maa wonaa soodanteeɗo. Ɗum ɗoo e nder ngurndan aduna ɗan wuuruɗen ɗan, no fanɗi wonɗo e daɗude e ɗii ɗoo goy. Kaa, no ɗuuɗi wonɓe e ɗii ɗoo goy. Ɗii non si no waɗireede e ɓaawo ganndal diina, haray ko perdi. Ndaaree, hiɗen heɓi ɗoo faatunde yurmunde. Ustaz Muhammad Serif, El Hadj Muhammad Serif, ɓee ɗoo ko sukaaɓe wakkiliiɓe e diina. Wakkilori cenɗe ɗen fow. No jokki diina kan, hino janngude diina kan, hino waɗude ko moƴƴi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen ɓe fop e maɓɓe, berɓe yiiduɗen ɓen hanki, ɓe fop ko moƴƴere Ustaz Serif ɓe woni e maakude. Kawtal Ustaz Serif wano non, janngiduɓe e maɓɓe wano non, annduɓe ɓe wano non. Mayde yelaaka, kono non moƴƴugol jikku si maaya ɗum no yelaa. Ɓee ɗoo, yo Allah on yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Yo Allahu on fewnu en, yo o faamin en, yo o malnu en. Wakkiloɗen no faamiren kaa ɗoo diina. Faamen dey, anngal faamugol kaa ɗoo diina, ɗum ko perdi goy, perdi moolanaaɗi moole. Wattanen yila, wattanen yila. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on fop on toraama jarlagol. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, miɗo toroo on kadi jeeja. Toroɗon Ustaz Muhammad Wuuri Koloma, ɓee karamokooɓe meɗen wonɓe fewndo ɗoo Dubai, wonnooɓe e jannude Bellevue. En torike ɓe yarlagol Ustaz Muhammad Serif. Ɗon geli ɓee ɗoo ka juulirde maɓɓe ɗon ɓe julnaynoo. Ko ɓe waɗaaɓe imaamu ka juulirde Ustaz Serif ɗon. Fii yo ɓe wallindir ɗon e El Hadj Serif. Ka juulirde El Hadj Serif ɗon, mi wayrindiri e karamoko me'en Ustaz Muhammad Wuuri Ba. Haray tigi tigi on wonɓe ɓen Dubai fewndo ɗo. Kamɓe e Ustaz Serif hiɓe wowtondiri, hiɓe weldi, hiɓe naɓidi. En torike ɓe yo ɓe muñño Ustaz Serif, ɓe yarlo Ustaz Serif. Si ɗum ɗon feƴƴi, on fop kadi weltane Ustaz Ahmad Ba. Ɓee ɗoo hiɗon anndi ko kamɓe yanngudi e El Hadj Serif ka juulirde ɗon, e bayaanaaji e darsuuji. Ko kamɓe feƴƴinanta en ɗum ɗoo ka laawol kisal. Yewtereeji waɗayɗi ɗin ka juulirde ɗon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen enen kadi moƴƴinen ko men kon. Hannde si en ndaarii, en taway no hulɓinii. En torike Allah, ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen wonɓe e yennindirde e ɗii ɗoo Facebookji, yo Allahu on fewnu ɓe, accina ɓe ɗum. Yo Allahu on fewnu ɓe, accina ɓe ɗum. Yo Allahu on moƴƴinan ɓe fiyakuuji maɓɓe ɗin. O yaafanoo ɓe ko feƴƴi kon fow. O newnana ɓe gila ɗoo heɓi yeeso, hara ɓe yennaali, hara ɓe yennindiraali. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen ɓe tawata hino gollirde ko wiyetee ko majjere. Telemma ka gimiwo, telemma ka gamiwo, en torike ɓe yo Allahu on yaafo ɓe. Yo Allahu on yaltin ɓe e ɗum. Yo Allahu on fewnu ɓe, malna ɓe, accina ɓe nde ɗoo majjere, jokkina ɓe ko feewi. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, hannde si en ndaari, tellement ko majjere yahi haa, majjere yahi haa ɗuuɗi. O yi'ay hannde neɗɗo no ɓorto, fijira hoore mum, yaltina maniyu e mu'um, filma ɗum, naɓana yimɓe, tiira ɗum, naɓana yimɓe, rewɓe e worɓe, hino waɗa nde ɗoo majjere. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on accin ɓe ɗum. Ɗum ɗoo, ɗum ɗoo ko bone moolanaaɗo. Fijirgol saa hoore mum yaltina maniyu e mu'um, ɗum ɗon ko bone moolanaaɗo wonɗo feere. Filmugol ɗum ɗoo kadi naɓana goɗɗo. Ɗum ɗoo woni ko majjere, ko lorra, ko tampere, ko yeddugol Allah moolanaangol. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, banii Aadama no o wa'i woo, no o wa'i, haray hersa no lutti e makko. An oo ɗoo waɗuɗo ɗum ɗoo, ñande oo ɗoo vidiyo holloyaa esiraaɓe ma'a, gardaa ɗum on no e hersa. Ñande oo ɗoo hollaa ɓiɓɓe ma'a, pellet haray ɗa hersi. Ñande oo ɗoo vidiyo hollaa siɓɓe maaɗa, haray ɗum no hersinii. Koriyo oo wi'uɗo ma o feƴƴintaa ɗum o naɓana goɗɗo, a anndaa. Lekki feƴƴii ma feƴƴaali, an kadi feƴƴan ɗum, an kadi wata waɗu ɗum. Ko ɗum woni lekki kingoy. Ñande haɓuɗon ɗoo, o wi'i o ƴettay oo ɗoo vidiyo o publiya. Gerdaa ɗum honno? An oo ɗoo suddiiɗo golle maa ko yimugol, golle maa ko amgol. A julɗo ɓii julɗo, golle maa ko murtingol yimɓe. Hannde o yi'ay worɓe no murti, woɓɓe ɓen saara ko toowɓe duuɓi, rewɓe no murti no murtina, rewɓe no murti no murtina, ɓee ɗoo hara ko toowɓe duuɓi. Onon on miijitataako fii ndee mayde mo'on. Hey, ko onon, ko ko woowuɗen yewtude. Kala mo tawi ko naɓata mo kaso kon ka aduna ɗoo himo renti, o waɗataa ɗum, kono ko naɓata mo kon jahannama. Ɗum ɗon himo wakkili waɗugol ɗum, haray oo ɗoo o ɗayti. Oo ɗoo o faayi, oo ɗoo o falji, oo ɗoo o faamaali, oo ɗoo o moƴƴinaali, oo ɗoo o gollaali ko moƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe. E on fow mooɗon ɗon anndi ko wiyetee kon fuuru bireedi. Kala wi'aaɗo ɗoo hannde so o waɗii goɗɗum, o naadete e fuuru bireedi, o waɗataa ɗum. Yo accu goɗɗum, so o accaali, o naadete e fuuru bireedi, o accay ɗum. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattane yila e ɗii ɗoo bakkaatuuji. Ko ɗii wonata sabu goɗɗo naadoyee yiite goyi, ɗii bakkaatuuji e ɗii haqqeeji. Wata on sikku dey naatoygol yiite ko nii tun. Allahu on o tooñataa. Laysa bi zallamin lil abid. O laataaki ko o tooñoowo jiyaaɓe makko ɓen. O tooñataa dey. O tooñataa dey. Kono non, mo tooñi, haa, o hettoyay ko o tooñi kon dey. O hettoyay dey. Jooni non ɓay o hettoyay, o hottoyay, yo o eto, o wattitoo ɗum fewndo ɗoo. O moƴƴina ɗum fewndo ɗoo. O etoo, o labina ɗum fewndo ɗoo. O ndaara no ɗum moƴƴira fewndo ɗo. O regila ɗum fewndo ɗo. O wakkilo fewndo ɗo, fuɗɗora hoore makko. Allah añaa toreede. Tuubuubuyee kadi, si jiyaaɗo tuubi, Allah weltanto mo. Aayeeje arɗe ɗen e fii tuubuubuyee no ɗuuɗi. Kori wattane yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Kori yo annden Allahu subhanahu wa ta'ala ko o tagi en, o acci en ka leydi ɗo. Pellet, himo holli wondema Allahu on kanko o jaɓanay goɗɗo tuubuubuyee. Haray wattane yilay ɗum. Ko ɗum waɗi so o wi'i en, "Yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'ati wa ya'lamu ma taf'alun." Hara ko o aaya ɗo tun ndaaruɗen, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Sen ndaari o ɗo aaya, Allah wi'i en o yaafoto. Ko haɗi etoɗen no o yaafora en? Hey, kala ko bonnuɗen Allah kon, toroɗen mo yo o yaafo en. Kala ko bonnuɗen yimɓe ɓen kon, hiɗen waawi toraade ɓe yo ɓe yaafo en, hara en feññinaali ko enen bonni nden huunde. Si tawii feññingol ngol ko bone goo addata, no woodi façon e laawi ko on tigi rewrata, ɗum no yamiraa. Kala non ko addata bone si feññinaama, na yo on tigi wowlu dey, ko mi wanno huunde kaari, ko mi wanno huunde kaari, ko mi wanno huunde kaari. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, Ustaz Muhammad Saliou Sow, hiɓe jenti en fewndo ɗo. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu o yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Ɓee ɗo karamokooɓe meɗen, ko karamokooɓe me'en wakkilaniiɓe en fota fota. Ɓe yiɗaa yo maake, kono non nde deftere nde nanɗon miɗo wowla ɗo naanen, Minhajul Muslim, hiɓe firani en nde nde fow. Moodi, si tawii ko a njulaajo, a waawataa janngude Minhajul Muslim on fow. Ƴetti jannga ber ko Ustaz Muhammad Saliou Sow waɗi kon ka fii ngeygu. A annday ɗon no yeeyiraa, anndaa no ñawliraa, anndaa no ƴantiraa, anndaa no golliraa, anndaa no moƴƴiniraa, anndaa no feƴƴiniraa ngurndan maa ɗan ka ngeygu maa. Hara a tooñaali. Ɓee ɗoo karamoko me'en Ustaz Muhammad Saliou Sow, ɓee no firani en defte ɗuuɗuɗe, no jeyaa e majje Minhajul Muslim. Nde ɗo Minhajul Muslim re, hiɓe firi nde ɗo, ɓe laɓɓini nde pos. Hiɓe tafsirani en Qur'aanu on fow. Hiɓe tafsirani en defte ɗuuɗuɗe. Weltanoɗen ɓe, jarnen ɓe, hiɓe jenti en fewndo ɗo. Haray ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen, haray tigi tigi on ɓe gollani en ko moolana. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torondiri, en jejjindiri, yandi wakkiloɗen e ndee ɗoo ɗaɓɓere me'en jawdi. Wakkiloɗen hara en jawɗaali si ɗaɓɓen jawdi. Haray El Hadj Muhammad Saliou, min torike on yarlagol ndee ɗoo fatunde El Hadj Serif. Haray tigi tigi on, on toraama muññagol yarlo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko yen wakkilo, ko yen watta yila. Hande, kala ko gollata e nder diina kan, si no jiɓu maa no golliraa, no fanɗi ko Ustaz Muhammad Saliou waɗanaali en e defte maɓɓe ɗen. Ko yaa wakkilo, yaha ɗon, ndaara ɗon. Moodi, ndee ɗoo Riyadu Salihinaare, ndee ɗoo ko deftere moolanaande moole, kono ɓee no toolii firani en nde'e. Ɓee no firani en Sarhu Mulakhas Kitabu Tawhid. Ɓee no firani en Minhajul Muslim. Ɓee no firani en Khulasatu Nurul Yaqin. Ɓee no firani en defte ɗuuɗuɗe. Hannde, ɓee ɗoo wanaa toowɓe ganndal ɓen tun ɓe janni, hiɓe yiltii kadi waɗani en ndee ɗoo deftere tawhiid e fiqhu. Hee, Allahu akbar. Deftere nden no fuɗɗori taw Allahu Rabbi. Allahu khalaqani. Kono non ɓe naɓiri ndee ɗoo kadi haa nde lanni. Kala fuɗɗotooɗo firo, himo waawi fuɗɗoraade ndee ɗoo, o firay ɗon seeɗa seeɗa, o faama fii Allah, o faama fii no o rewira Allah, o faama fii no o janngira Alqur'aana on no selliri. Ɗum ko ganndal tajwiid ngal. Ndee ɗoo deftere hinde wondi e ɗum ɗoo. Haray en torike Ustaaz Muhammad Salih yarlagol ndee ɗoo faatunde nde umma islamiya on heɓi. Wanaa enen tun heɓi ndee ɗoo faatunde, ko umma islamiya on. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka laawol kisal, on tolnaama ka Bañang Technology Service, on tolnaama ka réseaux sociaux ji daraniiɗi diina e hoore no moƴƴiri, e hoore no kelɗiri. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray tigi tigi on hannde kadi ko ɗum ɗo wonnoɗen e anndintinde fii yo en waaw wakkilaade no ɓeyditoɗen e kaa ɗoo diina meɗen. Hiɗon geli alarba o alarba, hiɗen mari émission mo waɗaynoɗen ka radio Fotten Gollen Gine e 11 heures, hakkunde 11 heures e 12 heures. Kono fewndo ɗo émission on ka ko 7 heures 30 wonɗen mo e fuɗɗaade. Ko fii honɗum? Haray wanaa ka radio wonɗen mo e waɗde, fewndo ɗo ka suudu wonɗen mo e waɗde, ka laawol kisal wonɗen mo e waɗde. Hiɗen anndi non mo waɗaynoɗen on kadi to 11 heures e 12 heures, ko honɗum haɗi waɗoyen ton ka radio Fotten Gollen Gine? Ko sabu ko radio on déplaça kon, fewndo ɗo o ittaama Carrefour Constantin, o naɓaama jooni honno Tannerie. Mono iwri Tannerie, himo ƴawrude, haray tigi tigi on kosa ka junngo makko, honno no nano ɗon, haa ka junngo makko ñaamo, haray ko ɗon radio on woni. Haray tigi tigi on ko ɗon radio on woni. Haray hiɗon tolna, hiɗon invita e oɗo radio. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray hewti ka wonɗen e waynondirde, nde tawde non haray wano ko ɗum ɗo o neldi en, en jaɓi neldaari ndin. El Hadj Mouhammad Serif Diallo faatike hanki e crise cardiaque. Haray nawni tun feƴƴini. Haray kadi musiɓɓe julɓe tedduɓe, tigi tigi on ko ɗum ɗo woni ko fewndi. Haray hiɗen toro kadi musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum fow haray wakkiloɗen, du'anoɗen El Hadj Mouhammad Serif. Haray ɓeɗo musiɓɓe meɗen, Ibrahima Kanja Balde, haray hiɗon geli kamɓe kadi ko Angola ɓe woni. Neeɓaali ko men waddi, ɓe wi'i yandi ustaz en, hutuba ustaz Serif on, mo ɓe waɗi on ka juulirde ustaz Mahfouz, hutuba on majjiri lan, addane lan mo, addane lan hutuba on. Mi ɗaɓɓiti hutuba on, mi naɓani ɓe. Haray mi ɗaɓɓitana en kadi on ɗon hutuba, mi addana en mo ka laawol kisal ɗo. Fii yo en ɓurtu ɓeydaade, fii yo en ɓurtu faamude, fii tigi tigi on o El Hadj Serif, du'anoɗen ɓe, en torki Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu yaafo ɓe yarlo. Yo Allahu yaafo ɓe yarlo. Haray ko ɗo hewti fayde ka waynondirten, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on fof, on weltanaama, on du'anaama, on jarnaama, on fof. Haray on fof mooɗon on weltanaama. Haray en weltanike jaaja men Hajja Hadi Sow. Haray ɓeɗo ɓe holluno en ɓe weltike. Ɓe weltanike Mister Sow, ɓe windano en assalamu aleykum. Ɓe weltanike Koto Mouctar Diallo. Haray en weltanike ɓe kamɓe kadi. En weltanike toujours Mister Sow. En weltanike Koto Mouhammad MBA. Ɓeɗo sowno wo sowno en tinay ɓe ɗo. Haray noon si ɓe noddi en, fii en ɓeydu maako ɗude e maɓɓe na ella, puisque ɗe weltanike ɓe. Haray yo Allah waɗu jikkuuji maɓɓe ɗin jikku Mouhammad. E weltanike jaaja men Kajjatu Ba, haray ɓe windani en amina ya Rab. E weltanike jaaja men Mariama Bari, ɓe windani en amina ya Rab. E weltanike jaaja men Mariama Fouad, haray e weltanike ɓe moƴƴa, ɓe windani en aminaji buy. e weltanike ɓee ɗoo maaketeeɓe Bari. Haray ɓe windani en amin. Haray e weltanike koto honno e Jaaja Maymuna Bari. Kamɓe kadi ɓe windani en amina ya Rabb. Amina, amina, amina. Yo Allah jaabi, yaafo Elhadj Sherif, yaafo julɓe ɓen fow, yaafo en en fow so ƴettita. Ya Allahu ya Rabbal alamin. Jaajan Kajjatu Ba, mi weltanike on, mi yii ko winduɗon kon, amin. E weltanike jaaja men Ummu Giɗo Jallo, haray ɓe windani en inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. E weltanike jaaja men Mariama Fuad, haray tigi tigi on ɓe windani en amin. E weltanike nene men Aisha Bari, ɓe windani en amin. E weltanike ɓee ɗoo maaketeeɓe haray hikkiiɓe ɗon ɓen, kamɓe kadi e weltanike ɓe moƴƴa. Haray e weltanike nene men Isatu Jallo. Ɓee ɗoo ko nodduɓe en hanki no wulla, no wulla, no wulla. Nene men Isatu Jallo, eɗon geli ko ɓe nene laawol kisal. Haray en weltanike ɓe fota. Ɓee ɗoo kamɓe kadi hiɓe wakkilino fota siifugol Elhadj Sherif, siifugol Elhadj Cheikh Oumar. Haray e weltanike kañum kadi jaaja men Hajja Fatumata Ba, yo Allahu on waɗu jikku maɓɓe on jikku nene Fatima. E weltanike kadi toujours ɓe jaaja men Hajja Ba, e weltanike jaaja men Kajjatu Ba, e weltanike jaaja men Aysatu Bari. Haray ɓee ɗoo kadi ɓe holli en, kamɓe kadi hiɓe yurma. E weltanike ɓee ɗoo maaketeeɓe honno jaaja men Aysata El Ba, haray e weltanike ɓe moƴƴa, inchallah. E weltanike kadi jaaja men Aysatu Bari, e weltanike jaaja men Habibatu Ba, haray e weltanike kañum kadi ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen, haray ɓe maaketeeɓe Telimile, mokobaaɓe men ɓe Telimile, haray hiɗe wi'a ɓe ɗum, ɓayru en waawataa maakude ko ɓe windi ɗon kon kamɓe, kamɓe ko ɓe maaki ko ɓe windi ɗon kon. Ɗum ɗon hiɗen acciri ɓe kamɓe, enen en suusataa wi'ude ɓe, sinaa ko ɓe mokobaaɓe meɗen. Haray tigi tigi on e weltanike jaaja men Aysatu Bari. Haray e weltanike ɓee ɗoo kadi winduɓe honno M.A. Jallo. Haray e weltanike honno ɓee ɗoo musiɓɓe men, haray jaaja men Safiyatu Jallo. Haray e weltanike ɓee ɗoo ɓe fow maɓɓe, jaaja men Kajjatu Jallo, e weltanike ɓee ɗoo jaaja men Mariama Fuad. Haray e weltanike ɓee ɗoo fow, e weltanike ɓee ɗoo fow, inchallah. Haray tigi tigi on e weltanike ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen. Haray e weltanike kañum kadi jaaja men Habibatu Ba. Haray tigi tigi on ko nii woni ko fewndori, ko nii woni ko feƴƴiri. Haray tigi tigi on ɗum ɗoo hino yurmi. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, tigi tigi on ko honno o weltanaama, on fow mooɗon on jarnaama. E weltani kadi jaaja men Ramatullahi Ba. Haray e weltanike kadi koto men Ibrahima Ba. Haray e weltanike jaaja men kadi Amina Bari. E weltanike kadi jaaja men Mariama Fuad Jallo. Toujours e weltanike koto men Saliou Bari. E weltanike kañum kadi jaaja men Fatima Jallo. Inchallah, haray équipe Laawol Kisal on fof weltanaama ɓe fof maɓɓe. Gila e Hajja Fatimata Ñeppi haa e ɓe fof maɓɓe, inchallah. E fof maɓɓe, koto Mahamadou Aliou Bari, koto Oumar, haray on fof o weltanaama. Haray tigi tigi on ko no woniri. Haray ko no woniri, hino yurmi, no yurmi, no yurmi, no yurmi. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray en weltanike tigi tigi on musiɓɓe men ɓen ɓe fof maɓɓe. Koto men Nuhu Jallo, ɓe weltanaama, e weltanike kañum kadi honno Jallo Dawda. Haray e weltanike kañum kadi honno koto men Serif Haydara, e weltanike jaaja men Saliyatu Jallo, e weltanike ɓe kadi, e weltanike ɓe. Haray tigi tigi on en weltanike haray ɓee ɗoo maaketeeɓe Njaare Jallo. Haray e weltanike koto men Mouhamadou Lamine Jallo, e weltanike koto men Moustapha Jallo, e weltanike koto Amadou Bari, e weltanike ɓee ɗoo kañum kadi jaaja men Jaariyatu Jallo. Ɓe du'anaama, ɓe jarnaama. E weltanike jaaja men Jaariw Jallo, e weltanike kañum kadi ɓee ɗoo maaketeeɓe honno Wuuri, koto men Wuuri, e weltanike ɓe. E weltanike jaaja men Ummu Jallo, e weltanike ɓee ɗoo maaketeeɓe koto men Alfaajo Balde, e weltanike jaaja men Salimatu honno Dongol Ba, e weltanike El Hadj Oumar Rafiou Balde, e weltanike koto men Boubacar Ba. E weltanike jaaja men Fatimata Binta Ba, e weltanike Jeynab Jonno koto men Zakaria Bari, e weltanike koto men Jeynab Zakaria Bari, e weltanike jaaja men Khadijatou Diallo, e weltanike kañum kadi haray ɓeɗo jaaja men Khadija Diallo, e weltanike ɓe moƴƴa, e weltanike jaaja men Safiatou Diallo, haray e weltanike koto men kañum kadi Jogo Diallo, haray maketeɗo ɓen Oumar, haray en yi ko ɓe wendani en kon. E weltanike koto men Amadou Diallo, e weltanike jaaja men Adama Diallo, e weltanike ko jaaja men honno Jeynab Zakaria Bari, e weltanike ɓe maketeɓe honno tigi tigi on musidɓe men ka iwɓe maɗum wonɓe maɗum jeeyaɓe ka me en ton inchallah. E weltanike jaaja men Aicha Bari, e weltanike ɓe koto honno Oustaz Mouhammad Saliou Sow, haray e weltanike tigi tigi on honno ɓeɗo maketeɓe honno Yaye Kole Fello. E weltanike koto men Mouhammad Ba, e weltanike koto men Issaqa, haray on fop moɗon o weltanama. E weltanike jaaja men Ishatou Thiam, haray e weltanike kañum kadi koto men Mouhammad Samba Ba, e weltanike kañum kadi koto men Ceerno Mouhammad Balde, e weltanike kañum kadi koto men Mouhammad Diallo, e weltanike koto Mouhammad Ba, e weltanike haray ɓe maketeɓe honno telimire ɗo, haray e weltanike kañum kadi ɓe maketeɓe Diaray Ba, e weltanike kañum kadi ɓe maketeɓe Balde Mariam, e weltanike ɓeɗo kadi maketeɓe Diallo, e weltanike kañum kadi koto Mouhammad, haray e weltanike ɓe, en duwanike ɓe, e weltanike ɓe koto men honno maɗum ɓeɗo honno Bari, e weltanike jaaja men Isatou Thiam, e weltanike koto Aliou Diallo, e weltanike koto men Mouhammad, haray tigi tigi on, on fop o weltanama, e koto men Mouhammad Sow, e koto Amadou Wuri Diallo, e jaaja men honno Mariam, e koto men, e koto men Mouhammad, honno tigi tigi on o weltanama, e koto men kañum kadi Diallo Ibrahim, e koto men kadi Ibrahima Diallo, e koto men Saidou Diallo, e jaaja men Hasanatou Darame, e koto men Mouhammad Samba Ba, haray e weltanike ɓeɗo ɓe fo maɓɓe, e koto men Abdoulaye Diallo, haray hari ɓe jenti en kamɓe kadi, e koto men kañum kadi Bari, koto men Saidou Kowle Diallo inchallah, e koto men kañum kadi Bari, e koto men honno Almami Cissé, e jaaja men Hourey Diallo, e koto men Amadou Sow, haray lawol kisal fo weltanama. Haray tigi tigi on Oustaz Abdoulaye Bruxelles, tigi tigi on ɓe maaki kamɓe kadi, yo Allahu yaafo ɓe e weltanike ɓe. Haray ɗen andi ɓeɗo fo ko anduɓe Oustaz Serif, haray e weltanike jaaja men Hourey Diallo, e weltanike kañum kadi ɓeɗo maketeɓe ka o koni Diallo. Haray on fop miɗo tori on yon duwano koto men Ibrahima Marila Diallo, yo Allahu on okkorɓe kala ko nafata ɓe aduna e lakira. Ɗon geli ɓeɗo, ko ɓeɗo woni ka page Lawol Diina, ko ɓe wonɗen e gollidude ka Lawol Kisal hiɓe ton, ka Banyan Technology Service hiɓe ton, ka la page Lawol Diina, ko kamɓe jogani en ngon on, ngon on salndu e ngon on sengo. Haray e weltanike jaaja men Ramatullahi Ba, e weltanike jaaja men Safiatou Diallo, e weltanike kañum kadi koto men Amadou Diallo, e weltanike jaaja men Habibatou Sow, e weltanike ɓe jaaja men Habibatou on Sow, e weltanike ɓe, ɓe fo maɓɓe Diallo ka koni nonno, e weltanike jaaja men Hajji Diallo, e yi ko ɓe windi kon, e jaaja men Salimatu Diallo, e jaaja men Hourey Diallo, e jaaja men Ummu Aboubacar Diallo, haray e ɓeɗo maketeɓe Bari Denmark, haray mi weltanike on, min jarni on, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude joddi, e jaaja men Adja Zainab, e yi kamɓe ko photo el Oustaz Serif on, ɓe waɗi ko profil maɓɓe. Jaaja men Kadiatou Bari, e jaaja men Diaye Bari, e koto men haray Saliou Ba, koto men Saliou Diallo, haray on fop o weltanama, on duwanama, haray ko ɗo wonɗen hattude. Miɗo wiya on, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر له وارحمه وأكرم نزله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما نقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.